رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: الفصل السادس في المسح على الخفين والجبائر. Dambugal jeegaɓal ngal fii maskugol e hoore khuffuuje ɗiɗi. Khuffu ko paɗal guri, paɗal moƴƴiniraangal guri, ingal huuɓiti teppere nden fof haa ka korɓulle, no hewti kormooje ɗen. Guri ɗaatuɗi, no waawi hara ngin ɗo, ngal huffuwal ɗon, no waawi kadi watteede e paɗal goo. Guri mun ngi kañum no ɗaati, guri hoppaangi ɗaatungi, ɓe moƴƴinaano ɗen paɗe. Jooni non, yuqaasu alal khuffayni ma shakala al khuffayni. No eɓɓe e khuffuuje ɗen kala ko tawata no nanndi e majje. Nde wonno ella on fii maskugol e hoore ngal khuffuwal ɗo, ella on ko fii mettugol, fii sattugol, ɓortagol, ɓornoo sowno woo. Tawa feere sali ko tawa a firtay, itta, loota, watta, no gasa ka ɗan ndiyan, ɗan tawata no ɓuɓɓini koyngal ngal teppere nden, si ɗum ɓe ɓuɓɓini guri ɗin, no waawi ka ɗum bonna paɗal ngal. Ko on ella ɗon, sabu hoynangol mofte ɗen, ko ɗum waɗi si inna yo maske e hoore ngal khuffuwal, maskataake e hoore maggal sinaa shartiji ɗin timmu, o janngina en shartiji ɗin yeeso. Jooni non ɓay ko ɗum woni ella on, maana ko ɗum woni sabu newnegol maskugol e hoore ngal khuffuwal, ɗee paɗe haɓɓeteeɗe. Ɗe fof majje woni ko paɗe police ma militaire ma paɗe crêpe, botte, kala paɗal haɓɓeteengal no waawi ƴettugol nden ñaawoore ko khuffuwal ngal jogii kon, maskigol e hoore muuɗum si tawi sharteeji ɗin no timmi. Bal hattal jawarib, wa hiya bi mathabati al shurrab fil waqti al hadir. Hay sokettiiji ɗin no waawi ƴettude nden ñaawoore ɗon kañum kadi. O wi'i ɗo maskugol e hoore khuffuuje ɗiɗi, wal jaba'iri, e keɓɓi. Jaba'ir ko jam'u jabira. Wal jabira hiya al lafaif allati tushaddu biha al makan al kasir liyanjabira. Ko wiyetee jaba'ir, keɓɓi, hari law si tawi wano junngo goɗɗo heli ɗo, wiyata soɓe ina na eɓɓude am. Na eɓɓude ma, a wi ko ɗo, ka ɓanndu ma. Si tawi heli wano ɗo ni, ɓe adday peccoy kewoy. Ɓe ndaara haa ɓe yawtintinna ka heli ɗon, ɓe yawtinira ga, ɓe yawtinira ga. Ɓe wallina koy, ɓe taarina haa huttita, ɓe adda noon ɓoggi, maa ceeki, maa band, ɓe taara, ɓe haɓɓa, ɓe taara, ɓe taara haa fii wota ƴi'e ɗen ta luutondiri. Haɓɓa ɗon haa satta ken, wona ɗon haa mbuso kon koola, sella. Ɗum ko haɓɓa ɗon ko ɗum ti jaba'ir, yani ko heɓɓitagol huunde helnde, fewnitoonde haa nde feewa, heɓɓitagol. Kala ko tawi yehi haa fayde laawoyke, a yiltitugol ɗum, ɗum wonta ka wonnoo ɗon, ɗum ko jabru wiyetee. Jooni non, ɗum ɗon kon ko haɓɓaa ɗon, hino suuɗi nokku ko tawata no haannoo looteede si tawii salligete non. Si ko salligagol maa lootagol lonngal, ko wontiri nder ɗon kon, no haanaa looteede. Si tawii ko e tere salligi ɗin jeyaa, ka salligagol, e ɓanndu ndun fow, ɓay ka lootagol lonngal kan, si ko lootagol lonngal, haray ko ɓanndu ndun fow. Jooni non enen, no woodi ko lontii ɗum, Imma mahirgol ɗum plâtre, woni o wiyete gypse, ɓe maha. Simon mum on, na simon mahirteɗo ka cuuɗi on, na ɗum mahirte ka. Ɗon ɗo kadi ko konti sima, wiyete gypse. No waawi hara ko bande taara haɓɓa. No waawi hara ko bande koolotooɗo, no waawi hara ko ɗuma, o ɗum bande taareteeɗo. Wa ala kulli, ɗum ɗo fof kala ko tawata, soit ko barme, ko barme on koola, maa ko ko heli koola, maa ko ko ɓuuti koola, maa ko ko opéra feera koola. Ɗum ɗo fof no naati ka jabaa'ir ɗo. Si tawi ɗum hawrondiri nokku mum on, tawi ko ka salligetee, ka lootete ka salligi, ko honno si on tigi salligaade o gertoto. Maa si tawi naatere ka salligetee toon few, masalan ka reedu, maa ka ɓaawo, ka balawal ga, maa ka densere junngo dow ga, maa ka howru, maa ka busal, maa ka densere koyngal on, na ka, ɗum no jeyaa ka tere salligi. Kono si lonngal heɓi mo noon, tawi mo wondi e ɗum, honno o watta? Ɗo dammugal ngal, ngal yewto en ko honno on tigi haani waɗde ɗo. O wi, "Wa fiihi thalathu mawaddi." Ngal dammugal ɗo no jogii maddaaji tati, matirji tati, fenêtre hoy tatoy. Al maddatul ula, matière arano on, fi mashru'iyyati al mashi ala al khuffayni wal jaba'ir. Fii anndingol ɗen taw no lawɗinaa, no newnaa, no yamiraa ka sharia, maskugol e hoore ɗe khuffuuje, e maskugol e hoore ko haɓɓaa, o keɓɓu. Ɓay ka diina na ya waɗu tun. Ɓay no welammi, mi waɗay. Ma ɓaawo no newaniimi, mi waɗay. Ɓay ɗum ɗo no weli fii, mi waɗay. Na non dey. Ko mashru'iyya o, ma dalilu ala mashru'iyyati al-mashi ala al-khuffayni wal jaba'ir. Yaqul, mashru'iyyatu al-mashi ala al-khuffayni wa ma fi ma'nahuma min al-jawrabayni wal muqayni wat tasakhin thabitatun bil kitabi was sunnah. Lawɗinegol, newnegol, shar'inegol, maskugol e hoore khuffuuje ɗen. E ko wa'i wa majje wano jawrab, jawrabayni. Tasniyatul jawrab. Jawrab no wa'i wa soket. Kono no ɓuri soket tekkugol seeɗa. Sabu na jawrabu kadi fay, kamɓe ko ɓe moƴƴinayno ɗum, ko guri. Kono ko ɓuri ɗewlude, ɗewlude moƴƴino. Al muuq, muuqu ko noone e khuf. Ko noone e khufu, ɗen ɗo muuquuje ɗen kañum, no guri mum no tekki, ɓuri guri ko moƴƴinirten khufuuje ko. At-tasakhin, ɗum ɗo fof ko noone e paɗe, ko ɓe moƴƴinirayno guri, hara kono no suumi teppere nden fof. Jawrab, muuq, e tasakh, ɗum ɗo fof ko noone e paɗe. Ɗum ɗo ko e ma'ana khufu on, yani no ƴetti kañum kadi ñaawore khufuwal ngal. O wi ɗum ɗo maskugol e hoore ɗum ɗo no tabitiri deftere Allah nden no tindiri ɗum, sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no tindiri ɗum. Amma alkitabu, amma deftere nden, ka deftere Allah, faqad quri'a qawluhu ta'ala, "Wa arjulikum, famsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn." Bil jarri atfan ala wamsahu bi ru'usikum. Si innama wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, laamu on masirama ley, haray ko ɓuri jiccinde kon, haray on ɗon ko o atfaaɗo e hoore nden. Hoore nden kan hatman no annda ko masketee. Sino maskon ko'e mon ɗen e koyɗe mon ɗen. Ɓay tun ari kono ko'e Ka koyɗe non masiri non, ko non ka koyɗe masiri, innama ɗum ɗon ko huunde wootere, ko ñaawoore wootere. Fa dalla hadha ala jawazi al-mashi, ɗum ɗo tindini dagagol maskugol e hoore ko woni ka teppe gon, na e hoore teppe ɗen no Shi'a ɓen faamiri e yewta e ɗum jooni. Ko qira'a sab'iyya, wa arjulikum. Ɓe waɗi mo ta'wil, jumhur, aksarul mufassirin, ɓe waɗi mo, ma ɗum lugawiyun, ɓe waɗi mo ta'wil, ɓe inni ɗo. Fii woni ɗo wa arjulikum, ƴettata ñaawoore, ani ko maska, famsahu bi ru'usikum, on baa ɗon, ɓe inni on baa, ko o addira ko hollugol, bi maana ngol maskugol hoore, no woodi ko maskirtee, ani ko wasa wi jooni, idribhu bil asa. Piiru mo sawru ndu. Jooni non, on ɗo baa ko wiyani ko wonno lasli, ko wamsahu ru'usakum. Maske ko e mon ɗen. Kono jooni ko baa on adda fii innugol maskire ko e mon ɗen, honɗum? Juuɗe ɗen e ndiyam. Wayi wasi tawi baa on ɗon ko ɓeyditiiɗo fii tindingol ko huutortee kon. Jooni non arjulikum, o waɗira atfu ɗon tun sabu on baa ɓeydiiɗo ɗon, kono lasli on arjulikum kañum ko ñaawoore ko loottee kon ton ƴettetee. Si en ƴettii wonde ɗo koyɗe ko masketeeɗe, ko hatman haray ko si tawii ɗe tumba e goɗɗum. Qira'a ko muhtamila, wano Ibnu Jarir Tabari, kanko mo addi o inni qira'aji ɗin ɗo ni non, fow hino selli, arjulikum e arjulakum, fow hino selli. Jooni ko heddi o arjulikum ko e honɗum naɓirtee, arjulakum ko e honɗum naɓirtee? Si tawii waɗii ishkal, jilɓi, aaya jilɓanii en, tawii himo waawi faamireede nii, himo waawi faamireede nii kadi. En tawii, ii, himo tindina ɗum ɗo, kono so a ndaari kadi, tawi mo tindina ɗum ɗo. Jooni wi'en ngo ɗo, himo tindina wonde koyɗe ɗen, ko yo ɗen, hiɗe lootee, hiɗe maskee. Ko honɗum jiccinanta en, honɗum watta haa ma'ana goɗɗo goo jogoo doole, tawa ko ɗum gollitirtee na oɗa? Ko sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. As-sunna ja'at li tubayyina al-Qur'an. Sunna on ko ari ko fii ɓannginangol en Alqur'aana on, kala ko jilɓi en ton, yiltoren ton. Sunna on laɓɓina. Si en ndaari jooni, wano ko Allah wi to, "Fankihu ma taba lakum mina nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a." Si ko haala Arab kan tun firirɗen Alqur'aana on ɗo, en inna e waawu ko atf. Njombe laaɓanɓe ko sonnaaɓe ɗiɗo, watton ɗon tato, watton ɗon nayo. Kaari e kaari e kaari. Tani jooni, ƴettu ɗo 10 e 20 e 30. Ko jelu ƴettata? 10, ƴettu 10 e 20 e 30. 60. 60. Kono ko itti en ɗon on jiɓi liɓi, ko sunna Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, goɗɗo ari naati ka Lislaam, tawi mo jogii sonnaaɓe 10. O wi, "Nelaaɗo, mi naati ka Lislaam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah." Kono la mari sonnaaɓe 10 de. Nelaaɗo maaki, "Fakhtar minhunna arba'an wa fariq sa'irahunna." Nelaaɗo maaki, suɓo e ɓen ɗon nayo, luttuɓe fof accutu. Sino dagi Nelaaɗo maaki non. Ijma fof fottani julɓe fof ko haa heddii ɓe tewtaaki konnguɗi mum ɓen. Wonde dimo feƴƴinta rimɓe nayo, sonnaaɓe rimɓe nayo, ɓe fof haray ɓe ka makko ɗon, ɓe naata, ɓe yalta ɗon, ɓe lontondira ka kay bon. Idan ɗo kadi, si jilɓi, ndaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam enen, e ñallal gootal, Nelaaɗo salligike haa o gayni, teppe makko ɗen, tawi teppe ɗen wattaaka hay huunde, o maska e hoore majje. Allahumma la, waɗaali. Kono non o maski e hoore khuffuuje makko. Hadiisul Mughira ibn Shu'ba, no gasa o addoyama ɗo. Al Mughira ibn Shu'ba ko o wancere Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndiyam, nde na salligaade. Ɓay Nelaaɗo hewtii non ka tunndaaji makko, lootugol tunndaaji ɗen, tawi mo watti khuffuuje. Mughira, o wallini, o joɗni ndiyan ɗan, o fuɗɗi ɓortude Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam paɗe ɗen. Nelaaɗo maaki, "A, da'huma, accu ɗe ɗon. Fa inni labistuhuma tahiratayn." Accu ɗe ɗon, ta ɓortu ɗe, mi ɓornino ɗe hari koyɗe an ɗen no laaɓi. O maski e hoore majje. Ala kullin ɗo ko hollata wonde si tawi ko yo maske, ko si tawi koyngal ngal no tumbi e goɗɗum. Wa amma sunnatu, faqad qala sallallahu alaihi wasallam, amma ka sunna, holluɗo wonde no maske e hoore khuffuwal, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha tawadda ahadukum fa labisa khuffayhi." Si goɗɗo e mon salligike, o ɓornike khuffuuje makko ɗen ɗiɗi, "falyamsah alayhima," yo masku e hoore majje kanji ɗiɗi, "wal yusalli," yo juul. "Wala yakhla'huma," wota o ɓorto ɗi, "in sha'a," si mo faala, "illa min janabati," si nana ko janaba heɓi mo. Ɗum haray ɓe o itta ɓay o loota e ɓanndu mum fof. Hadisaaji ɗi no ɗuuɗi, arɗi e mun ɗin fii masgol e hoore khuffuuje ɗen no ɗuuɗi. Imam Malik rahmatullahi alayhi, haa muuti, fayde haa takko lannugol ngurndan makko ɗan hari mo yii wonde maskugol e hoore khuffuuje ɗen montiraama, montirano ayatul wudu'i. Ayatul wudu'i wonɗo ka suratul Maida. "Ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." O inni kanko oɗo aya monti fii maskugol no hoore khuffuuje. Ɓaawo oɗo aya maskugol khuffuuje alaa. Hari law no waɗe. Kono jooni mo lanni. Haa o nanoyi hadis Jarir ibn Abdillah al-Bujali. On ɗon no filli maaku Nelaaɗo, ma o wi'i, "Mi nanii Nelaaɗo no maaka," maa ɗum o yi'i Nelaaɗo no salligoo maska e hoore khuffuuje makko ɗen ɗiɗi. On ndaara non tawa Imam Malik tigi ndaari tawi oo ɗoo Jarir ko naata Lislaam. Hari o aaya to cippinoke neeɓi. Jooni non, aaya fii salligagol ngol cippinoke. Ɓaawo ɗum, Jarir yi'ii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maska e hoore khuffuuje ɗen. O anndi jaka o aaya to montaali maskol e hoore khuffuuje ɗen. On tumaati o waɗi fatwa e ɗum non jooni. Kamɓe de ko non ɓe wonno, ko ɓe ɗaɓɓitay ɓe goonga. Ka ɓe yi'i goonga, ɓe ƴettay. Na wi'ugol non, no ɓay on tigi hari ko ɗum ɗon wowli, haa yimɓe anndi ɗum ɗon jooni haray on tigi. Ele ko ɗon ŋatto, mayde nden. O yawino kon anzu walaw taara. Ɓe yeddo, yimɓe ɗon yeddondiri, ɓe hayni goɗɗum no niɓɓita, jemma, ɓe inni, goɗɗo yawi, o yawi ko sonndu ni, o yawi ko mbeewa. Ko sonndu ko mbeewa, ko sonndu ko mbeewa. Ɓe ari no tun. Tun hawti wiiri. O inni ko mbeewa ɗo hay si wiiri. Ko mbeewa ɗo hay si wiiri. Anndi non ko salagol. No woodi jogiiɓe ɗon anzu walaw taara. وما فيه من إطلاق عدم التوقيت فإنه مقيد بحديث التوقيت الآتي. Ko woni kon e o hadis ɗo, wonde, yani, no waɗa werla e winna tun, ya masku. Ko wi ɗo, si goɗɗo e moɗon ɓornike huffuwal ngal, hein? Haray o salligi ko ɓornike huffuwal makko ngal, yo masku hoore huffuji ɗen ɗi. Yo juulu. Wota o ɓortoto de si mo faala, sina hara ko janaba hen. Oɗon jeeya e hadisaji ɗi Malikankoɓe ɓen jogiti wonde happu ala fi maskol hewre huffuwal, na wigol ko jemma ñalorma, ma balɗe ɗiɗi, ma balɗe tati, ma yontere, ma lewru, sa faala waɗa hitande nden fof. Sa wakkili ɓornagol ngal, a ɓortaki ngal hitande nden fof, bisimilla. O wi ɗo no waɗa itlaq wonde happaka ko ha balɗe jelu. Kono e o hadis ɗo ko non wiira. Kono hadisaji goɗɗi goo no ari tongiroy ɗum waɓutu inni ko e nder jemma e ñalorma si tawi hiɗa kama. E nder balɗe tati e jemmaji muɗum si yiɗa e hoore laawol ko a setejo. Mana no sella e nder 24 heures ka maska e hoore huffuwal ngal si tawi ɗa kama. Misal joni, a salligike, ha gayni a ɓornike paɗal ma ngal ka subaka, huffuwal ngal. Ɓaawo a sallike ha gayni, a ɓornike huffuwal ngal, a juuli. Yahi ha fana heewi, tawi on salligi on tigi on boni, bonni mo ko yawgol ka hurgo, jano ma to soko. Wona janaba bonni salligi on. On tigi faalama salligaade fi fana. So salligike ha o hewti ka koyɗe, taw ɓorto parde. Yo masko hoore majje. Alansara kadi wano noon. Futuro wano noon. Geeƴe wano noon. Jooni noon si hewtoy ka subaka, yani wiyen o warode majje, o ɓortaaki ɗe taw haa jooni. Si hewtoy ka subaka, yanni, yarni, haray ko subaka ɗon, o ɓortotooɗe ɗon, si mo salligaade o loota koyɗe ɗen. Ka ko fewndo ka salligi makko on bonoynoo ɗon, si tawi wonno jooni, wonno haa e 10 heures, ko ɗon salligi on boni. Ɗo kadi haray ko ka subaka ɗon ko yo masku e hoore paɗal ngal ɗon. Si won noon e 10 heures, haray obligatoire hande kadi be o ɓorto ngal, salligi o salligi timmuɗo, o ɓorno ngal noon so fuɗɗo maskude. Ka si woni tun hewtiti waktu mo o atti salligaade o juulira on, si ɗon ɗon hewtitoyi janngo muɗum haray, on ɗon kadi ko be o, ɗe ɓorte, paɗɗe ɓorte on tigi o loota koyɗe ɗen, ɗon ino yeɗu. Almuhim ɗum ɗo, ko ɗo jumhur en ko ɗum ƴetti, ko selli kon ko jemma e ñalorma on. Si ko a seteejo, balɗe tati e jemmaaji mum. Maana 72 heures. Ya newnana masku e hoore majje. Si tawi ɗum janaba heɓaali, masku e hoore majje, e hadisaji en aroya yeeso. Malikaako ɓe no ɓeyniri, no ɓeyni kamɓe ɗum haɓɓa kadi. No gasa, Imam Malik, ɗi hadisaji selluɗi, happuɗi, wonande wonɗo ka muɗum ko jemma e ñalorma tun, ko be haray o ɓortoyode kadi, o salligo, si o fuɗɗito maskol hoore majje. Sel na wigol ko muttafaqun alayhi, ma fulan, fulan. Tayyib. O wi ɗo, "Wa amma mashru'iyatul mashi ala al-jaba'iri fa innaha thabitatun bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi alladhi shujja ra'suhu." Amma lawɗinegol, maskugol e hoore ko haɓɓa kon, ɗum kadi no tabitiri maaku Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o wi'i kon, maaku makko, walla ɗo maaki, o mo hoore muɗum, barminano, shujja, shajja, shajju. Ko heewi kon ko barmeeji wonɗi tenen ka hoore dow ga, wonde ka daande ɗo heɓi dow ga, ɗi barmi toon ko shajja wiyete. Wiyetaake jur, heewaaka wiyeede jur. Maanaa ko ɓay ɗum ɗo ko konti wa woofoode, si ɗum tufaama ɗo, ɗum ko shajja wiyete. Goɗɗo goo e sahaaba Nabi sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo barminano ka hoore. Fa ghasala ra'sahu fa mata. O yaadu e sahaabaaɓe, ɗimmooɓe makko ɓen, ko ɓe seteeɓe. O barmi noon ka hoore, Jooni non ɓe waaloyi, o ɗaani, o hoyɗi, himo yiida e sonnaajo. O fini, o tawi o hoyɗi tigi, tawi maniyu yalti e makko. O inni, "A, jooni non ko honno mi watta ɗoo, ko honno yi'anɗo mi ɗoo yo mi taamo?" Ɓe inni, "E, o waye, taamoɗaa ndiyan no woodi." Kono o barme on, ɓe inni, "O, ko yawroto." O looti non, o maayi. Nelaaɗo maaki, "Innama kana yakfihi," anndu no yonaynoo mo tun, "an yatayammama," nde o taamotoo, "wa yu'assiba ala jurhihi," o haɓɓa barme makko on, "khirqatan," ceekol, "thumma yamsahu alayha," o maska e hoore ceekol ngol, "wa yaghsila," o loota, "sa'ira jasadi," ɓanndu makko luttundu fof. Ɗum ɗoo gaynayno mo. O hadiisi ɗoo haala no jokki mo ka sellugol. Kono non, ko ɗum ɗoo karamokooɓe ɓen, ko ɗum ɗoo ɓe ƴetti. Hadisaaji no ari e muuɗum ɗi fof hiɗi ɗuuɗi, haala no jokki ɗi ka sellugol, kono ɓay hiɗi ɗuuɗi, e wi no jogii asli. Yani konti kadi ijma no fiɓi e hoore mum. Al-maddatu thaniyatu fi shuruti al-mashi. Ɗon en anndi maskugol e hoore ɗe khuffuuje no newna. Maskugol e hoore ko haɓɓa no newna. Jooni no shartiji mum ɗin. O wi, "Yushtaratu fil mashi ala al-khuffayni wa ma fi ma'nahuma ma yali." No sharɗina fii masgol e hoore khuffuuje ɗen e ko wa'iti tawa majje ko, ko arta ɗoo ko. Ara non ɗum, "An yalbasahuma ala taharatin," ko yo taw on tigi o ɓorni ɗe hara ko e hoore laaɓal. Tawa mo laaɓi pos, si innama laaɓal ka sharia, haray ko laaɓal timmungal. Haray maana ko laaɓal shar'iyankowal ngal, maana himo salligi fenno o wonda e lonngal. Si mo wonno lonngal, o lootike lonngal ngal haa o gayni. So o alda e lonngal, tawa mo salligi haa salligi on timmi tis. Ko fenno ko ɓorni paɗe ɗen. Ɗum ɗon holli wonde na yo on tigi salligo o loota koyngal nanal ngal, e o loota koyngal ñaamal ngal. So gayni lootugol koyngal ñaamal ngal, ɗon e lootugol koyngal nanal ngal, o ɓorna ngal ɗon taho, non so loota koyngal nanal ngal kadi o ɓorna ngal ɗon. La, ko yo accir ɗa taw walla ɗon, o loota koyɗe ɗen fof gasa, nanal ngal e ñaamal ngal. Ɗo woni laaɓal. Sabu na si o yahi haa o looti koyngal ñaamal ngal o gayni, o lootaali koyngal nanal ngal, fewndo wiyataake ko mo wondi e laaɓal. So o heɓi kala o juuli, sellay, sellata, ita be o timna laaɓal ngal few. O wi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ko o maaki, lil Mughira ibn Shu'ba, o maaka lil Mughira ibn Shu'ba, lamma arada an yanzi'a khuffay annabi sallallahu alayhi wa sallam, saaga o faano ɓortugol paɗe Nelaaɗo ɗen ɗiɗi, li yaghsila rijlayhi, fii yo Nabi sallallahu alayhi wa sallam lootu koyɗe mum ɗen, fi wudu'i, ka salligi makko. Nelaaɗo maaki, da'huma, accutu ɗe. Fa inni, no min, adkhaltuhuma, mi naadi koyɗe an ɗen ɗiɗi ka ɗe khuffuuje, tahiratayni, ko laaɓuɗe kanje ɗiɗi. Ma ɗum, fa inni, no min, adkhaltuhuma, mi naadi paɗe ɗen ka nder, imma ko koyɗe ɗen mi naadi, ma ko paɗe ɗen naadi. Eyi, paɗe ɗen wo, koyɗe ɗen wo, no waawi, imma ko koyngal ngal naɓuɗaa, wattuɗaa. Imma ko paɗal ngal ƴettuɗaa, loowuɗaa ɗon koyngal ngal. Ka, o wi, mi maana mi wattu koyɗe an ɗen paɗe ɗen, tawi koyɗe ɗen hino laaɓi, teppe ɗen no laaɓi. Mafhumul mukhalafa on ko si tawii no hara na ɗum no o innano accu ɗon mi loota. Ɗiɗi on, an yakuna satirayni li mahallil fard. Ko yo taw hara ɗee ɗoo paɗe ɗiɗi, maa ko wayi wa majje kon, no suuɗi nokku ka farlinoo lootegol ɗon. Ko duwanoo lootete ka salligi kon, teppere nden fof ka, haa hewta senngo dow korɓulle ɗen. Yo taw ɗum ɗon fof no suuɗi. Oo ɗoo shart, haala no jokki mo seeɗa. Si tawii paɗal ngal no seeki, hara teppere nden fewndo ɗon no yaltini, no yi'oo, no sella maskol e hoore maggal, Maalikiyankooɓe no jogii ɗon haala ɗuuɗuka. Kono ko selli kon, hii, fannihi no wi'ee khuffuwal. Fannihi ngal waawi ɓornaade yaha. Hay so tawii ngal seeki nokkeeli goo, ngal tufi nokkeeli goo, Ɗum ella alaa. Ko waɗi sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maskana khuffuuje maɓɓe ɗen, anndi khuffuuje maɓɓe ɗen, on tumaati, na on mari paɗe no ɗuuɗi. Ko pellet haray goɗɗe goo no seeki. Sikke walaa ni. Tati on, an yakuna samikayni la tabdu al-bishratu min tahtihima. Yo taw hara ɗe paɗe hiɗe tekki. Tawata guri teppere nden yaltitata ley ton. Tawa si a waɗi ni a yiyay teppere. Wano jooni soketiji ɗin, wa sokete ko hano ɗewli, hara a reeni guri ngin. O wi kanko nano. Yo taw hara hiko tekki. Hara guri ngin no suumi, yiyataako. Nayi on, an la tazida muddatul mashi ala al-yawmi wal laylati lil muqimi, wala ala thalathati ayyamin bi layaliha lil musafiri. Wota dumunne maskugol ngol feƴƴutu jemma e ñalorma wonande wonɗo kammu. Si on tigi feƴƴitini jemma e ñalorma, aray boni. Kono kadi wota dumunne maskugol ngol feƴƴutu balɗe tati e jemma, e ñalormaaji tati e jemmaaji muɗum wonande setotoro no wiide non naani. Li qawli Ali, sabu konngol ngol Ali radiyallahu ta'ala anhu, ja'ala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thalathata ayyamin wa layaliyahunna lil musafiri wa yawman lil muqim. Kadi ko fota data, so tawi ko ni, est-ce que ko ni o woni ko Sahih Muslim? Sikki ko yawman wa laylatan lil muqim. Naam. Aha, min ko yawman lil muqim. Tayyib. Sayyidina Ali o maaki radiyallahu anhu, Nelaaɗo waɗani balɗe tati e jemmaaji majje wonande setotooɗo yo masku, taw ɓorto khuffuwal ngal few. Balɗe tati e jemmaaji mum. O waɗani jooɗiiɗo ka mum ñallal e jemma. Oɗo hadis wonɗo ka Sahih Muslim, miɗo felliti tawi Imam Malik, o hewtino Imam Malik, tawi o selli ka makko, laawol no o rewrino, Imam Malik ƴettani mo. Jowi on, alla yanzi'ahuma ba'da al-mashi, yo taw hara o ɓortaaki khuffuuje ɗen ɓaawo masgol e hoore majje. Falaw naza'ahuma, si tawi le o ɓortike ɗe, wajaba alayhi ghaslu rijlayhi, haray waɗɗike mo lootugol koyɗe makko ɗen ɗiɗi. Wa illa, si o lootaali non, o ɓortike khuffuuje ɗen ɗe o maski e hoore mum ɗen, o lootaali koyngal ngal, batala wudu'uhu, haray salligi makko on boni. Jumhur ko ɗum ɗo ɓe yaari. Si tawi hiɗa salligi maski e hoore khuffuwal maaɗa, a ari a ɓortike ngal ka juulirde ɗo, a ɓortike ngal a wallini ngal to, a naati, teppere wonduɗa e mum ɗen ɗon fewndo ɗo, ɗe maskaaka, ɗe wona tumbaaki ka maski, ɗe lootaaka. Ɓe inni haray a alaa salligi. Ɗum waɗa lugus. Ɓe tawi asar on selli ko golle Ali radiyallahu ta'ala anhu, ko ijtihaadu makko. Kono ko ɓuri nanndude e qawaidu shar'u on, ko wonde koyngal ngal ko imma hara hingal loota, ma hingal tumba e hoore ko maska. Ɓe waɗi qiyas goɗɗo goo kadi, ɓe inni, si tawi a salligike haa gayni, a maski e hoore sukundu ma non, a looti koyɗe ma ɗen haa gayni, tun a fembi. Jooni ko a maskuru ka hoore sukundu ma, a fembi. Na ko maskuɗa kon e hoore mum iwi. A sallike, a maski e hoore sukundu ma ɗum, ɓaawo ɗum, a fembike. Yalli on salligi ɗon haray boni. Ɓay ka maskano ɗon iwi, yahi. Ɓe wi bonata. Kono sa salligike a pennitike, hara yoga ko lootanoo go iwi, ɓe inni a ɗum ɗa kadi ko non wayi. Ɓe a jaabi ɓe inni no serti. Ɓe inni sukundu ɗum, koko jogondiri e ɓanndu ma ɗum. Ko, yani, ko lasli. Ɗum ɗon alaa no gerda ronka, sina hara a fembi ado a salligaade, ka hoore ko ya masku. Amma paɗe ɗen ko huunde aarid. Wonaa fewndo wonɗaa o haray ɗa, paɗe maa ɗen e maa jogodira, naa e ɓanndu maa no jogoni. Yaaka e ɓanndu maa. Wala kullin ko woni rentagol ngol, si on tigi ɓortike huffuuje ɗe o maski e hoore mum ɗe, maa sokketeeji ɗi o maski e hoore mum ɗi, ko yo on tigi lootu koyɗe ɗen. Wota on tigi juuli koyɗe ɗe tawata ɗe tumbaaka ka maska, kanje kadi ɗe lootaaka. Ɗum ɗo o addi shartiiji fii sellugol maskugol e hoore huffuwal ngal. O wi jeego on, "Wa amma al mashu ala al jabirati fala yushtaratu lahu taqaddumu taharatin wala tawqitu bi zamanin muhaddadin, wa innama yushtaratu lahu an takuna ghayra zaidatin ala mahalli al jurhi." O wi, amma maskugol e hoore kaɓɓi ɗin maa keɓɓu on, ko haɓɓaa kon, maa ko koolaa kon, maa ko plâtraa kon, maskugol e hoore ɗum ɗo, sharɗintaake yo taw hara on tigi no laaɓunoo si ɗum haɓɓaa, taw mo wonno e laaɓal si ɗum haɓɓaa, abada. Ko waɗi ɗum ko ko yanata. E si tawi jooni on tigi yani koyngal ngal heli, maa junngo ngon heli, wiyataake jooni awa salligen mo taw, yo salligo taw noon si ɗum ɗo haɓɓee. Ɗum haɓɓete tun. Ɗon na bee taw on tigi no wonno, marno laaɓal. Ɗum kadi happanaaka zamanu, inne ko on tigi o maskata e hoore mum ko balɗe ɗiɗi maa ko balɗe tati maa ko yontere, ɓay no waawi wonde, on tigi no waawi wonde mum lebbi tati, lebbi nayi hara sellaali, hara ittaaka ka. Idan happanaaka zaman. Kono yo taw ko ko haɓɓaa, yawtintinnaaka ka foddi e hattugol ɗon, suumoya ɓanndu sellundu ndun nokku nder ton, toonin ton feƴƴintinna. Masalan, si tawi ko doit plâtreede, ko wano 5 centimes. Ɗoyteede yeeso ka heli ɗon, si tawi koko heli, no doit feƴƴintineede ɗon seeɗa, fii yo waaw nanngude. Wiyataake ka heli ɗon ko ɗon tun, ɗon ko bero ka heli ɗon tun. Ko bee yawta ga, yawta ga. Ko naa e feƴƴintinde ɓuri ko hatonjinnaa ko. Si tawi ko ɗo doit haaɗude, a addoy haa ga. O wi ɗon aɗa maskataa de. Ko waɗi ko ko suuɗuɗaa ɗo, ɗum ɗo naa ko barmi, naa ko fus, ɗum ɗo no a itteede, aɗa haa fewndo, ɗum ɗo aɗa lootay. Tawa ɗum ɗo ko goonga makko, ko ɓeytete e hoore barme on, ko beru ko tawata feere alaa, waawataa ko kooɗaade si ɗum ɗon suuɗaaka. Kono si on tigi tawi ko o ɗuma no taari junngo ngon fof, e ko on ɗuma ko kollum ɗo, e ko ɗum taari haa ka soɓɓude junngo ngal. Ah, mi taaru tun. Ɗo ngare maskataake wala fof. Illa bima la budda minhu lirrabti. Si naa hara ko feere alaa, bee ɗum ɗon suumo fii haɓɓugol ngol. Wa alla tunza'a min makaniha, yo taw kadi hara ɗum ittaaka ka woni ɗon. Si tawi on tigi sallike o maski e hoore muɗum, o itti, haray hannde kadi o waawataa maskoyde hoore, haray ɗum ɗon bonni salliki on. O wi wa alla yabra al jurhu, taw kadi hara barme on sellaali, si barme on selli o acci ɗon, ene no wayi jaasi, ii sellino, ko eno ittomi ɗo acci ɗo tun. O wayi, puisque ko darura. Ma ubiha lid darura la yubahu bi ghayriha. Ko daginira sabu ɓay feere alaa, si feere heɓi kadi ɗum dagaaki de, alaa ko ɓe itte. Fa in saqatat, si tawi ko haɓɓanoo kon, ko koolanoo kon iwi, yani, aw bari al jurhu, ma hara courant o yehi, haray ko en darto. Aw bariha al jurhu batala al mashu wa wajaba al ghaslu. Si tawi woni barme on selli, haray on tigi maski e hoore ɗon kadi, haray ko o maski kon boni, bal haray maskugol ngol hannde kadi sellataa, bal haray ko yo waɗɗike mo yo lootu hannde kadi, ɓay ko wonno e maskirde e hoore muɗum. Ko wonno e maskirde hoore mum ko ɓay hari feere alaa. Ka feere nden heɓi woo, ko yo on tigi accu ɗon maskugol ngol. Tambihaani, o wi anndintinnugol, anndintinnalle ɗiɗi. Aranun ɗum, yajuuzul mashu alal imamati li darurati bardin aw safarin. No dagii maskugol e hoore meetelol, si tawii loru ɓuuɓugol maa loru seteyaagal heɓii on tigi. Li riwayati Muslimin, sabu riwaya mo Imam Muslim filli, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, won Nelaaɗo Allah on, tawadda, o salligike, fi safarihi, e seteyaagal makko, fa masaha bi nasiyatihi, o maski hoore tiinde makko nden, nasiya ko leeɓi wonɗi ka hoore tiinde ɗo. O maski hoore ɗum, wa alal imamati, o maski kadi hoore meetelol ngol. Maana tawi sukun ɗum ɗo ka meetelol ngol fotti ɗo, tawi ɗo njuburu ɗum no yaltiti. O maski hoore njuburu ɗum ɗo, o naɓi noon ko lutti ko o maski hoore meetelol ngol. Walakin ma'a mashil imamati mashu ba'di nasiyati, kama fil hadith. Kono wondude e maskol hoore meetelol ngol, kono be o maska yoga e hoore leeɓi wonɗi ka hoore tiinde ɗo ɗi. Na yo masku tun e hoore meetelol ngol o accita. Ɗo kadi yoga e ahlul hadith, won Cheikh Albani e Imamu Shawkani e woɓɓe goo, ɓe lundi ɗum ɗo, ɓe inni no sella maskol e hoore meetelol few. No woodi hadis goɗɗo goo, Cheikh Albani no wiimo ko Hasan, wonde tawadda annabi sallallahu alaihi wasallam wa masaha ala al imamati. Laaɗo salligike o maski hoore meetelol, o wi'aaka nasiya, wonde o maski e yoga e leeɓi hoore wonɗi ka hoore tiinde ɗo ɗin, ɗum alaa ton. O maski tun e hoore meetelol ngol. Kono jumhurul fuqaha, fuqaha en fof, haa lutti Imam Ahmad e riwaya, ɓe wi sellata maski e hoore meetelol, si wonaa hara ko ella woni nder, tawa meetelol ngol wawata ko ittaade. Imma hoore nden no muusa, ko ɗum ɗon haɓɓira hoore nden. Sina si ittaama hoore nden, ko tampa e moƴƴi. O maskira fii ɗum. Ma imo waɗi lekki goɗɗum ka hoore makko, haɓɓi. Wano mo waɗi lekki tenɗi, ma mo waɗi lekki, almuhim mo waɗi lekki ka hoore makko ga, haɓɓi, suumi ɗum ɗon. O ari salgo, so o itti ɗum ɗon, addanay mo ella, ɗum wawi maskul hoore ɗum ɗon, ɗum ɗo ko darura. Kono ni tun, on tin waɗi tun meetelol fii cuɗaari. Saligo maska hoore muɗum, jumhurul fuqaha ɓe yi'a ɗum kamɓe few. Wa ala kullin ko woni rentagol ngol, si tawi wona ko ŋati, wona ɓay feere ala, woni e meetelol ngol waɗira, ko ittugol meetelol ngol, maska hoore mum nden, watta meetelol mum ngol. Sabu tan no wiyata ngol meetelol ɗo ko seko meetelol haɓɓangol, na ko agga tun, wona tigga on ko tigga ɗo tun de. Ɗo noon, karamokooɓe buy, ɓe ƴetti ɗo, sukaaɓe ɓe waɗi fatwa wonde sonnaaɓe tiggiiɓe ɓen, ma hara on tino tiggi no taari nder ton, yoni yo masku e hoore tiggaare nden. Jooni ko fii honno yo masku e hoore tiggaare nden? No jooni haray ko si tawi mo salligaade yeeso worɓe jananɓe, haray ko jooni, ii, mo salligaade yeeso worɓe jananɓe. Ko honno lootiri juuɗe makko ɗen? Si tawi ko buumiiɗo, ko honno o lootiri yeeso makko ngon? Ka maskugol ka hoore, mo waawi maskugol hara yeeso worɓe hara ɓe yaal sukunu makko ngun. Mais no sella, maskugol junngo wooto, waɗa ni ndiyan nan fiɗɗa gayna, sorna ni junngo nga, waɗa ni. Hara ɓe reena fes, yaltina junngo. Kono lootugol ɗo, on ti wata lootde ɗo o ñoraaki. Ɗo ne pellet no fellita junngo, falawal junngo sonnaajo ko awra. Kadi ko on no lootiri koyɗe makko ɗen. O loota koyɗe makko ɗen o ñoraaki. Maanaam sonnaajo duwaaka salligaade yeeso worɓe jananɓe. Awa si tawi ko ɗum ɗo woni ella nun fii maskugol ka hoore tiggaare, o tawa masku ka hoore tiggaare de, parce que mo yaltinde ko ɓuri ɗum ɗon hulɓinaade. Ko yo yollu junngo ngon nder ton tiggaare nden, ka ley tiggaare, hara o ittaali tiggaare nden, o maska hoore ɗon. Ɓay hay si ko seeɗa o maski ton no yona. Ina ko be o maska hoore nden fof. Ɗimmum ɗum, la farqa bayna ar-rajuli wal mar'ati fi babi mashi al-khuffayni wal jaba'iri wa ghita'i ar-ra's. O wi serta Alaa ko sendi hakkunde gorko e debbo ka dambugal maskugol e hoore khuffuuje ɗen ɗo. Si ko sonnaajo ɓorni khuffuuje, o sella ka o maska. Si ko sella ka o maska hoore mum, no fota tere hakkunde gorko e debbo, tere non kala ɓe. Kono si tawi ko sonnaajo kadi, tawi, no wiɗen non, imo waɗi masalan lekkitel, maayi hoore makko no muusa, o haɓɓi, tawi so itti o lorroto, o sella ka o maska e hoore tiggaare nden ɗon. Amma si tawi hara so itti tiggaare nden na hay huunde, yo itti tiggaare nden o maska e hoore sukun ndun. O wi ɗum ɗo, maana tiggaare makko nden kanko, kal imamati no wano meetelol, telen worɓe ɓen. Wona ha wiya ko nande mum. Fama jaza lirrajuli, ko dagani gorko kon, jaza lil mar'ati, hara dagani ko sonnaajo on kadi, ala haddin sawa, in no fota tere. Ala haddin sawa. Ala haddin sawa. Aw alal haddi sawa'i. En ma ɗi fof ɗo wona mu'arrafa, ma ɗi fof ɗo no nakira. No fota tere, ɗum wiyete ala haddi sawa, ala haddin sawa, no fota tere. Al maddatu thalithatu fi kayfiyati al mashi. Matière tammo on, ko honno maskirte? O wi no dagi ka masken e hoore khuffuuje ɗen, ma soketiji. Ko honno maskirte? O wi kayfiyatul mashi alal khuffayni hiya. O wi mbaadi no maskirte e hoore khuffuuje ɗen, ko ni mbaadi ni wayi. An yabulla yadayhi, ko yo o ɓuɓɓin, o loppina, o ɓuɓɓina juuɗe makko ɗen ɗiɗi. Summa yada'u, summa yada'a, refti o lelna, o wallina, o agga. Batina kaffihi al-yusra, nder newre makko nanere nden, waɗa nden ɗon tahta aqibil khuffi, ka ley, lannode khuffuwal, ka coddunol khuffuwal. Wa kaffil yumna, tawa newre jungo makko ñaamo ngon, ala atrafi asabi'ihi, no ka lannode, ka hattude, ka sera kolli makko. Summa yumirra al yumna, refti o naɓira, o rewna newre jungo ñaamo ngon, ala sagihi, haa ka belerru makko, yani o naɓa haa o feƴƴintinna korɓulle ɗen. Wal yusra, jungo nano ngon, ila atrafi asabihi, o naɓira ɗum haa ka lannode kolli makko. Mana ko luutinirɗe. Ñaamo ngon no iwde ka kolli ɗin, ka hoore kolli, ara ka belerru. Nano ngon no iwde ka codduli, yiya no yaade ka kolli. Mana kanko ko noy ni o wiiri. Wo ko ni. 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 No o. Ɗo ni. Kono min ko mi annduno ko, ko ni. Ka Malikankoɓe ɓen addani. Jooni noon, so ari kamɓe yeddondiri noon, so ari noon ko woni ka nanal ɗo. Est-ce que junngo ma ñaamo koye wontu ley waɗa ni kadi? Ka ko ya yiltindir. Toujours junngo ñaamo ngon kañum koye wontir dow. Ɓay ley ga ko ɗon soɓe woni. Toujours nano ngon kañum koye wontir ka ñaamal ga ko nano ngon wontirno ga. Ɗum ɗo kan iskal ala. Nano ngon ley, ñaamo ngon dow. Ha hewta ka ɗo, ka teppere nden siñi ɗo. Ɗo, si tawi ko no ɗumanori no, ko ñaamo ngo yo wontir ley ga, ni kadi. Kono ɗo ɓe no ñaamo ngo ka teddi ngon, ngo yo yilto ngo wontira dow. Nano ngo kadi wontira ley ga, naɓire no. Ɗum ɗo Malikankoɓe kamɓe ko ni ɓe wiiri. Kono hadisaji ɗi ko selli kon no maskirte no, ko ni. Ɗan ni. Ley ga maskataake. On tigi ara. Ni. Ɗan ni. Ɗum ɗo ɓuri sellude e maskugol ngol. Tayib. O wi, "Walaw masha a'la al-khuffi duna batinihi la ajza'ahu." O wi si o maski, si tawi kadi o maski, sengo dow khuffuwal makko ngal tun, o acci ɗon ley on, ɗum yonay mo. Li qawli Ali, sabu konngol ngol Ali maaki, radiyallahu anhu, "Law kana ad-dinu bir-ra'yi." Si tawi hara diina kan ko feere, feere no marsayno. Hara diina kan feere no gayna tun, min kadi ko ɗum ɗo ɗo mi yi'i. Min ɗo haray ko ni mi yi'iri. Min ɗo haray feere an nden ko ɗum ɗo. Hara no marsano ka diina, la kana asfalul khuffi, wonayno ko wontiri sengol e khuffuwal ngal kon, awla bil mashi, ko ɗum ɓurno handude e maskeede, min a'lahu, edi ko wontiri sengo dow khuffuwal ngal kon. Parce que ko ley ton, so tawi ko masgol, ko ittugol tuundi ni, ma ittugol mbukulaydi ni, ma ɗum ko ka ley khuffuwal ɗum woni. Dow on no laaɓi. Si ko feere ko ɗum ɗon ɗum haray. Ka, o wi kono, o addali hadisi ngo, e konngol ngol timmini. Ali wi, "Ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yamsahu a'la al-khuffi." Kono mi yi'i Nelaaɗo no maska sengo dow khuffuwal ngal. Hadisaaji arɗi masgol ley khuffuwal ngal, no woodi hadisaaji mum, ko ɗi fof ɗi sella. Wa alay, si tawi ɗi sella, watti e konngol Sayyidina Ali ngol ɗo, haray holli en wonde masgol dow on tun no gayna. Taban man jazafa wa ta'ammaga, mo sattini ha o maski ley bonnata. Haray o waɗi ko yamira e hoore, o ɓeydi kadi dow ton, o waɗi bonus. Nani ma bonnay, kono non woni sunna on ko masgol dow tun. Wa amma al mashu ala al jaba'ir, amma masgol e hoore keɓɓu on, ma ko koola kon, ma ko haɓɓa kon, fa innahu yabullu yadahu, on tigi ɓuɓɓinay junngo makko ngon, wa yamsahu fawqa al jabirati, o maska sengo dow ko haɓɓa kon, ma ko koola kon, ma ko nota kon. Kulliha, ɗi fow non ko nota kon fow, marratan wahidatan, laawol gooto, wiyata ko yo masku laawi ɗiɗi. Si tawi jooni, ko ɗo haɓɓa, ɗo masku hoore mum lanni. Mi fewno ko ɓe platirno koyngal angal ɗo Makka hikka. Ɗaɓɓay ɓe platirno haa ɓe hewtiri ɗo. Ɓe ɓeydino e ko ɗaɓɓa kon ɓay. Ɗon mama, so ari no haa ɗo no wawno gaynde, kono ɓe addi haa dow ga. Kono Allah waɗi ga on tawi no acciti seeɗa. Ga on no acciti, si ɓaali ko salligi ga on lottaake. Ɗo on kolɗi ɗo tawi no yaltiti. Mi ɗiɗo, mi ɓuɓɓina ɗiɗo hoore ɗo, woti ko mi maska hoore muɗum fu. Ko non haani, maana ko koola ko, ma ko haɓɓa ko, ma ko platra kon, ko yontigi masku e hoore muɗum, laawol gootol no gayna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Qur'ani ɗi gayni, wonɓe yaasi. Ɓay, maara lanndi ɓe no nder ga. Wonɓe ɓen no ɗo. Ɓeɗo ɓe lanndi o yalli ndiyam wulɗam ino lootore longal. Woɓɓe lanndi so tawi ndiyam wulɗam lootore longal. Ella ala, ndiyam wulɗam no lootore longal. Woni noon ko ɗam wulnira, ko kembuɗam wulnira, mana ko yiite huɓɓa, tawa curki no woodi, ko ɗum ɗam wulnira, ma ko kuran ɗam wulnira, ma ko ka naange ɗam liila. Ɓe wiya, wo so tawi on tigi lootike ndiyam liilanan ka naange, baras nanngay on tigi, ma nawnaaje goo, ɗum ɗon fof alaa ko, naa ko selli. No sella lootagol longal lootora ndiyam wulɗam, no dagi, na en. Lanndal, oɗo wo ko jiwo jombaaɗo. Haɓidi e moodi. Naam. Ko moodi makko wi'i mo, mi jonnitiima go'o, mi jonnitiima ɗiɗi, mi jonnitiima tati. Moodi makko ari tanoy mo. Ari toltike mo jooni. Omo waawi yiltitaade ka lanni hakkunde maɓɓe. Ɓaawo noddina ɓe lanni kila lanndal ngal. Muskila mo wonanaaɗo. On nani ɗo ko goɗɗo acciti ɓeyngu mum. O dari o ni, "Mi accitiima go'o. Mi accitiima ɗiɗi. Mi accitiima tati." Jooɗande wootere. Jooni noon o faalaama hettude mo. Bolondaa on wi'i ko yo artir mo. Miɗo tangini kan kadi o faalaama mo artirde. Sonnaajo on no faalaa yaade. Faalaa e artude. Mi anndaa ko hay so yehi. Masala on. Masala on no yeddondira, no jeyaa e masalaaji ɗi janngataa defte haa joɗɗa inna ene ko honɗum, ko homo mi jokkata. Mo acciti ɓeyngu muɗum tawi ɓeyngu makko no fiili. Est-ce que kontete accitande ka kontataake? Mo accitii ɓeyngu muɗum, o wowla konngol, o wowla tati, mi accitiima tati. Ko jeru kontete, ko gootal ka ko tati? Darike nokku gootum, o accitii ɓeyngu makko accitalle tati. Salasu tatliqatin fi majlisin wahid. Ɗi mas'alaaji jumhurul ulama, karamokooɓe ɓen, yetti ka sahaabaaɓe haa yottoyi hannde. 99% e maɓɓe no wi'i ko tati kontete. Tati kontete lanni. La tahillu lahu illa ba'da zawjin thani. Karamokooɓe seeɗaaɓe, ɓe dartii ɓe inni o, ko kontete ko gootal. Hadis Rukana ko on addi iskal on, riwayaaji arɗi e makko ɗi. Enen, ko hal batta talaqaha aw tallaqaha thalathan fi majlisin wahidin? Ko woni rentagol ngol ɗo, hara o artiraali mo few. Kono noon wona Cheikh Albani, Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim, ɓe jingani ngol ɗon konngol, ɓe waɗi, yani, juhud mustamita. Wakkilaare, ɓe warti fii tabintinugol wonde ngal ɗon ko gootal kontete. Kono, yo on tigi limu. Mi accitiima go'o, mi accitiima ɗiɗi, mi accitiima tati. Innen ɗon ko gootal. Ko goonga, ma tallaqa li sunna. O accitiraano sunna on wiiri non. Sunna on ko wi'i, mo accitay ɓeyngu mum, yo accitu mo tawa himo laaɓi. Tawa kadi bi o laaɓi, ngal ɗon laaɓal ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. O accita mo accitande wootere. Hara o jokkintinnaali mo accitande himo e nder edda on. O wi'i, fa tilka talqatu allati amara Allahu an yutallaqa laha nisa. Ko ni haani. Kono si on tigi o salike ɗum, o hawji, Sayyidina Omar, ɓe ari e filla e wonde hari accitande tati ɗen, fewndo Nelaaɗo e fewndo Abu Bakr, e zamanu seeɗa e khilaafatu Omar, hari tati ko kontete ko gootal. Haa Omar inni yimɓe ɓen ɓe hawjiri huunde, tawi le hari ɓe wonduno, neweende no wonno e muɗum, yaajeende no wonno e muɗum. Ko hay awa waɗanen ɓe ko ɓe ɗumanni kon. O wi jooni, awa kono mo acciti tati ko tati. Jooni noon, mi yeddino jooni ko honno, est-ce que Sayyidina Omar no waawi sansugol ñaawoore wonnoonde fewndo Nelaaɗo, woni fewndo Abu Bakr, woni kadi fewndo e yoga e lontal makko ngal? Naa ɗum ɗon woni ko faandaa. Ko faandaa hari ko accitiri ɗo tati, hari fewndo Nelaaɗo e fewndo Abu Bakr, hari yimɓe ko gootal gootal tun watta. Jooni noon yimɓe hawji ɓe watti waɗde tati nde wootere. O wi ɓay ɓe waɗi tati nde wootere, en wi'i ɗum jooni. Tati ko tati. Masala on no metti. Ko haani kon, ko woni rentagol ngol, ko yo accitu mo fes. Aro e hanaali mo. Kono noon so ƴetti konngol ɓee ɗoo karamokooɓe, wiyata dewgal ngal ko bongal. Waɗi hadisaaji ɗin, dalilji ɗin, wallahi, mi janngi masala o, mi janngitike, mi ronku anndude ko honɗum mi watta tarjih, watta fatwa on. Fes. Ko waɗi, si a naari, tawi wano sahaabaaɓe ɓurɓe, yonayɓe 10, ɓe fof hiɓe yaari nokku ngoo. A tawi wano ɓe ɗiɗo maa ɓe tato kadi no yaari nokku goo. E masala on, kamɓe tigi, sahaabaaɓe tigi, kamɓe tigi ɓe yeddondiri, ɓe yaari ɗaa, ɓe yaari ɗaa. A tawa an a jiɓoto ko mo jokkata. Dalilji ɗi, so a ndaari ngo senngo ɗaa inna ko ɓee ɗoo jogii goonga. So a ndaari kadi ɗaa, hiɗi faamora ni, hiɗi faamora ni. Iskal, mawlana. Jooni noon, ɗo ihtiyat, ihtiyat ko yo accutu. Si tawi ɓe jiidodi, ɓikkoy no woodi, tawi atba'aha nafsahu, yo jogito. Fal yumsik alayhi zawjahu. Maana, si tawi ɓe jiidodi, tawa si ɓe serti, no gasa lorra ɓikkoy koy aray e muɗum e tampereeji ɗi woɗɗi goo, ma tawa ko yette sojo tigi tigi on, si o acciti on, no gasa ka o yurno ka fenêtre o ndaara mo, ndaari ko mi geri, ndaari mo mi acciti. Hein? O gasa o wulla fayda jemma fof hara o ɗaanaaki. Ko ƴettu. Ko ɓe humutu dewgal. E ko ɓuri fanɗude kon kañum ɓe waɗi ɓe humutu dewgal. Wona wahida ba'ina. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, rentagol ngol mi naati memal ko mi naataali ɓen furi. Ko anngal ƴettugol ngol. Kono noon, la uharrimu. La ara muharram. Mari ɗo gootal kadi. O sey hawri neɗɗo no waawi jooɗaade ka jullere biro muuɗum o juula, hara himo wawno ronkugol waɗugol ɗum ɗon juula no juulirtee non. Julde farilla, si ko julde farilla, si ko ka naafe, mo waawi jooɗaade ka jullere makko ka biro ɗon, o eɓɓa ɗon. Amma waktu farilla on, Allah sallallahu alaihi wasallam maakanno Imran ibn Husayn, ɓay tawi on no jogii ɓuuri yuppotoondi, o wi, "Nelaaɗo, mi tampi, mi nawni, wonno mi juulirta?" Nelaaɗo maaki, "Salli qa'iman, immo daroɗaa juula. Fa in lam tastati, si a waawataa non few, fa qa'idan, ko yaa jooɗo, si tawi ko ɗum ɗo wawɗaa. Fa in lam tastati, si tawi a waawataa hay ɗum nawnaare no ara hatta hay jooɗagol taw on tigi waawataa. Fa ala jambi." So serta kam tigi jooɗo o juula, o jooɗo e biro makko, e jullere ka biro makko, o juula ɗon farilla. Abadan. Ko be, ko Allah wi ko, "Wa qumu lillahi qanitin." Daragol ngol ko ruknu, ko fard, ko wajib ka julde. Itra ɗum ɗo wo ko si tawi on tigi waawataa few. Haray, wano, si goɗɗo Ene, ko fii yimɓe ɓe ngam fii mum. Ko fii, non, ko fii ɓe. Kono ko fii, Si tawi ko wonɗo o sena ɓay ko ene yaada ko to yaada. Jabore. To lanndi ɗo sonnaajo, mo fii salligi on, hara bloqué jubbal makko on ɗo no faali. Ko nannani suudu makko makko yaasi. Kono aka ko jamaa ɗo. Sonnaajo masko ɗo ko Ɓeɗo lanndi o ko sonnaajo. Jooni mi jogii jilbaabuuji, no waawi sokketeere no pooli junngo, nanngi junngo ɗo. O waawataa pooɗugol ɗo, naa ka suudu makko woni, ko yaasi o woni. O waawataa no ñoraade ñorgol ɗo, pooɗa junngo haa ngo hewtoya dow gaa, o loota faro a junngo ngo. Jooni ko on ɗo o maski, o sella ka o maska hoore ɗo. Fewndo ko sodanoo jilbaabu. O anndaa no salligoto, ma o julɗo. Ko sama kala ɗo. Sellata few ɗon ko yo loppin ɗon, o loppina pat, o hibba ndiyan ɗon haa loppoo pat. Haa hannde nanaaka goɗɗo no maski junngo muuɗum, sina hara ko ɗi jabaa'iruji ɗi wiɗen ɗo. Hara ko barme ma ko heli ma ko ɗumani. Tagata ko few. Ñaani ko few no wonti sodata ko tawata himo anndi ɗum ɗo si salligi yanoyi mo, mo anndi so watti ko jilbaabu on taara ka suudu makko tun woni. Ko e ko jilbaabu non on tino wattono hara o yalta. Ka suudu makko, hay o tawata nde jilbaabu nder. Allahu musta'an. Eyo, awa haray, gasi ɗo e yottinde. E ɓeeɗo Alaaji Alfa Amadou, ɓeeɗo no innitiri en ɗe balɗe ɗo kono e ɓaali, e seeɗa, hay mi ara, hay mi yaha ƴettugol boobo. Haray no toranii mo du'a. On fof, gooto kala torike on, torana en Allah. Allah wurno mo, kanko docteur Mamadou Bari on ɗon. Mamadou Ba de jooni. Docteur Mamadou Ba. O naa ko yette sojo, naa kono kanko o ƴettino jooni, kanko docteur Mamadou Bari, wona hay kanko itti mo so. E docteur Mouhamadou Ba, yo Allah waɗu barke e makko, yo Allah waɗu mo juutuɗo balɗe, Allah waɗu mo huloowo Allah, ardi mo ka diina e ka dawla. Torki Allah, yo Allah yanñu arsike makko, ɓen ɓe na'a mo. O woni boobo ɗon, ɓe, o ne'itoyooɓe tuma o mawni. Haray ko teddungal mon, jazakumullahu khairan. Wa jazahumullahu khairan. Assalamu alaikum.